إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين وعلى كل من سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة فلقاؤنا اليوم في هذه الجلسة سيدور حول عنوان يتعلق بالدرس الماضي الذي أخذناه في كتاب سنن المهجورة وذكرنا فيه شيئا من أحكام زيارة القبور التي ذكرها المؤلف أنها صارت من السنن المهجورة ولكن المسألة تحتاج إلى توضيح مزيد وهي زيارة النساء للقبور وهذه المسألة قد تكلم فيها أهل العلم الجهابذة وبينوا الصواب فيها والخطأ نقول وبالله تعالى التوفيق والسداد وعليه التكلان وبه نستعين ومن بغيره استعان لا يعان هريتي الله تبارك وتعالى إن جولين الأرن صلى الله عليه وآله وسلم mi salmini on salminango islam ka rabbindingol aray ngal do portal men hande kadi ngal yilo takko tobbere nde fuddino den yontere hande e nde deftere nde jogi den sunanun mahjura yewtuden e nder mudum karmo ko be fenyini no jeya e sunnaji e budi wonde e feradi ka burbe dudude julbe ben woni ziyaratul qubur tainon ziyaratul qubur hino mari caldi didi ne nyande subiden saldu woturu wowluden tawi saldu demmuru ndon hino hato jinni ziyadatu idah beidugol labbingol la Allah ta'ala an yanfa bihi al mutakallim wal mustami'in ala wajhi al khusus wal muslimin jami'an ala wajhi al umum woni dum ziyaratun nisa'i lil qubur ko honnu woni hukmu ziyaratun nisa'i lil qubur nyaawore be do sonnaabe yo juro yo dido qabruuji ko honnu woni ko karamo ko be diina ben faami e makuuji nelaado din be fenyini ngum faamu mabbe makuuji nelaado din alayhi salatu wassalam ko wadi dalil ko piji didi jokkatamo karamo ko be usul be wi'i al mustadil idha kana yastadillu bil qur'an yahtaju ila shay'in wahid dilalatul ayah ala al matlub sitawi ko qur'an sitawi ko sunna o dalli norta harayhi mo hato jinni tobbe didi woni subutu dalili awwalan summa wajhul istidlal saniyan si tawi ko qur'an ne don ko hato jinni ko wajhul istidlal on wana subutu dalili on ko wadi subutul qur'an ko qat'iyyu subut dun don si namatun are ka qur'an landata ke sinu selli ko wadi tabitugol dun don ko qat'i ko hato jinni ko tawsi aya on ko ko faamuda ko woni tindinde amma si ko sunna neddo woni dalli norde haray himo hato jinni taw subutu dalil si tawi selli tabitu gongol on say o hato jinna kadi taw ko ko tabiti do ko ko o faami ko woni tindinde dido didi neddo dallinorowo fow hino hato jinne dum
ndedo tobbere non ko heerinan dende mawdu ko tawgol hinde mari cialdi seeda kara handi jabatan natirde e yewt ko yawtuno ko woni ziyaratu al qubur al mutlaq woni en sennindiray e jonne nen hakkunde tobbe nay ma dun tobbere nen hino mari cialdi nay salndu aranuru nun ko hukmu ziyarati nisa'i lil qubur dimmere nen ko hukmu mururil mar'ati bil maqbara biduni qasdi ziyara tobbere tammere nen wonata assalamu ala al maqbara al musawwara wa assalamu ala al maqbara ghayri al musawwara deedo tobbe nay hide jogodi hide mari ala kade mari cialdi goti woni ko honno ni nyaawore be do sonna be yo faando yahugol ka kaburuji juuro yagol dabira dum baraji battor dum joomi men bi qasdi aziyara sirum feji ko honno woni nyaawore sonnaajo sirewi ka berde woni hara o faanda ki yahugol ka berde berde den wonan mo e laawol o rewi don ko honno o gollondirta e deedo berde wonde ka laawol ka rewi don tobbere tammere nen woni si neddo rewi e berde howaade woni musawwara wadanaade cange ko honno gollondirta e deedo berde so rewi kadi e berde de tawata ko ghayru musawwara wana wadanaade cange howaaka ko honno gollondirta e deedo berde deedo tobbe nay hino haton jinni tumbinirgol de e yewtere wotere lita ummal fa'ida fi yonafore nden huubitu se ngayno yewtere nden de tawno ko tobbere marnde cialdi en wada e mudum e halatu e ila masadir wadugol al ihala yilugol jama on wijjito tobe dabbita ben faade e bullitande ka dum bullita don sidum feji karamoko bembe maki inna min barakatil ilm isnadul qawli ila qa'ilihi ina jeya e barke gandal dambugol wowlowo on ko wowli kon kaw itti don e wowludo on harana yo wowlutun o detta ko wowla kon o damba e makko si tawi no keldi bal o damba e kongudi din e wowlube be ko dum sen wado ya ihala ila ba'di al masadir wal maraji li hada al mawdu fi fala do yiltade wada tawassu be da yanyade seda wo newano dum dum bi asra e mumkin harakono buri neworde sen artite to bere nen en yewtuno karamo ko be windu be deftere sunanul mahjura bembe makuno sheikh abdurrahman ahmad bunil amir be makono no jeya e sunnaji feradi din ziyaratul qubur hada atlaqa hada al qawl be wellitugol do kongol be fensitali hakkunde worbe ben e sonnaabe ben addir non addir den no be wellitiri non hato jinden fensitugol dum e yawtere nde do ko adi fi watanato dir metta famade ha be wi sikke wo ala ziyaratul rijali lil qubur kanyum لا خلاف في إباحة زيارة القبور للرجال بل وذهب جماهير العلماء إلى استحباب ذلك للرجال بوئي لر الله كن كرمكو بدين بن وندما جورا قل قبر وجدين هنو دغني ورب بن هذا لا خلاف فيه بل كرمكو بغو يهي ابن فوت بدون دون wonde majuragol qabruji din no yidana worbe ben haada ka dagagol tun be dallinori nelaadon sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kama kidon fazurul qubur wosi nelaado on yamiri aqallu darajatul amr kal istihbab ko wadi be maki kuntuna haytukum an ziyaratil qubur fazuruha ngal do ko gollal ngal tawata ko yamirangal si yamirama non ko imma wona wajib madum wona mustahab madum wona amru ibaha
buinon hino natti yamirore nen ka amru ibaha ko adi harino hada bayna al amru ba'da nahyi innama tufidu al ibaha wa bayna al amru ba'da nahyi innama yarji'u ila ma kana alayhi qabla nahyi bal mana qabla nahyi haray ko honto hotata kongu didin fi worbe ben ko hino dagani be jurayagol qabru jidin la khilafa fi hada wobbe mabbe hino yeyi wondema hino yidanaabe worbe ben juroyagol qabruuji din imam ibn hazm rahimahullahu ta'ala be maki ka al muhalla kambe juragol qabruuji din wonande worbe ben ko huunde waddi dum worbe ben hayshi ko de lawol e der ngurndan gorko walaw marra fil umr be maki hino waddi de tawnone la don yamiri dum do wana dum do woni iskalo wana daga gol wonande worbe ben woni iskalo on wana yidede wonande worbe ben woni iskalo on e iskal mo marden on ko ziyaratu nisa'i lil qubur sonna bebe yo juro yo qabruji di ko dun do woni mahallu al bahth ko dun do woni nokku widande ne ko wadi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala be maki ka majmu'ul fatawa ma be ka kitabul janaiz babu ziyarati al-qubur be maki karamo ko ben ko kongu di tati mari fi sonna be ben wobbe mabbe hino detti sonna be ben nadi ka yamirore ka worbe ben yamirada winde tawno hino dagani worbe ben illa wondo ko worbe ben dabbira kon sonna be ben kadi no mari haajo e dun ko wadi tu zakiru al akhira be inni aw lamma kana mubahan aw mustahabban fi haqqi rijal fa huwa kadhalika fi haqqi nisa nokuka karamo ko be usul be wi'i wondema an nisa'u shaqa'iqur rijal wor sonna be ben ko be nene goto baba goto worbe ben ka sharia ciwana ka sharia ari ittiti sonna be ben Sheikhul Islam be maki kongol do kongol woni aranol wawlangol fi be do sonna be ko nadu golbe ka umumul amr ka yamirore dahi be natori no selli ka be wada ziyara on be maki kongol dim mongol ko wi'ungol wadugol sonnaabe ben ziyaratul qabr ko makruh laysa mubahan wala muharraman innama huwa makruh karahata tanzih hino anya anyande de tawatande hewta daraja harmugol ben don be dallinori hadith ummu atiya wi'udo nuhina an ittiba'il janaizi walam yu'zam alaina wo men hadama jokkugol qabr jokkugol kan fure naba mo kaberde kono hadore nden tentahano e dow amen nelado tentinano hadore nden jogi be odo hadis ben be wi'i nde tawno nelado on hadi ummu atiya wi'i hadore nden de alano dole ha awa haray jura gongol e hakke mabbe on wonay ko anya wonata ko harmi ne tawno tiida ummu atiya wi'i wonata ko dagi ne tawno nelado on hadi awa wonay hakkune don darajatul karaha karaha tatanzih ko Sheikhul Islam woni ma ko de ka majmu'ul fatawa be maki kongol tammongol e kongudi karamo ko be ben yawtube ben ko wondema anna ziyaratan nisa'i lil qubur ko muharram hino harmi sonna be ben daganta ko be juroyagol qabruji din mutlaqan bi qasdi ziyara imma golbe ka cuudi mabbe ka nokkeli mabbe faando qaburu ngumma berde den yahugol wada ziyara be maki dun don sellata few Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah be maki ko di do kongudi tati woni ko jokki de do tobbere kongol fo hino mari dalil mudum hibe jitti dum hibe jaabi dum kambe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah be jeccini wonde ma ngal don gollal ko harmungal sabu tumminirgol dalil laaji goto fo wowludo e dalil mudum on imam ibn al-qayyim al-jawziyya talibabe mabbe ben tawti be don
wi ngal do gollal ko ngal harmungal ka deftere mabbe tende tahdhibus sunan ala sunani abi daud ko wana non sheikh abdul aziz bin baz wurida be ben do kambe kadi be maki ngal do gollal ziyaratun nisa'i lil qubur ko muharram kama jumu'ul fatawa mabbe ko wana non sheikh muhammad salih ibn usaymin kama jumu'us thamin mabbe kambe kadi be maki ko jecci kon juragol sonna be ben wonande qabru jidin bi qasdi ziyara ko muharramun no harmi lujuna da'ima on be tawti don be wi dun don ala karewe ha dago ko wadi be jabi kongudi din be holli dalillaaji ardi hadidi e dalillaaji dettaade mun newnu goldin sidi tumminirama qaida usuliya on wi ay idha jitama'a mubihun wa hadirun quddima janibal hadr dalillaaji didi newnudo e hadudo si tumboniri ko hadudo on woni ko ardente gollitire ko wadi asli on ko daga gongol haray hadu gongol ko sakkiti be tumbindiri dido be maki ziyaratun nisa'i lil qubur wa yahrumu 'ala an-nisa'i ziyaratul qubur lil'ani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zairatil qubur fa nabi hurairah radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la'ana zuwaratil qubur wa an ibn abbas radhiyallahu anhuma qala la'ana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zairatil qubur wal muttakhidina 'alayha al masajida was suraj قال ابن القيم رحمه الله تعالى في تحذيب السنن على سنن أبي داود أحاديث التحريم صريحة في معناها فإن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لعن النساء على الزيارة واللعن على الفعل من أدل الدلائل على تحريمه ولا سيما وقد قرنه في اللعن بالمتخذين عليها المساجد والسرج وهذا غير منسوخ بل لعن صلى الله عليه وآله وسلم في مرض موته من فعله كما تقدم بل كان في أول الإسلام قد نهى صلى الله عليه وآله وسلم عن زيارة القبور صيانة لجانب التوحيد وقطعا للتعلق بالأموات وسدا لذريعة الشرك التي أصلها من عبادة القبور كما قال ابن عباس رضي الله عنهما فلما تمكن التوحيد من قلوبهم واضمحل الشرك واستقر الدين أذن صلى الله عليه وآله وسلم في زيارة يحصل بها مزيد الإيمان وتذكير ما خلق العبد له من دار البقاء فأذن حينئذ فيها فكان نهيه عنها للمصلحة وإذنه فيها للمصلحة أما النساء فإن هذه المصلحة وإن كانت مطلوبة منهن لكن ما يقارن زيارتهن من المفاسد التي يعلمها الخاص والعام من فتنة الأحياء وإيذاء الأموات والفساد الذي لا سبيل إلى دفعه إلا بمنعهن منها أعظم مفسدة من مصلحة يسيرة تحصل لهن بالزيارة والشريعة مبناها على تحريم الفعل إذا كانت مفسدته أرجح من مصلحته ورجحان هذه المفسدة لا خفاء فيه فمنعهن من الزيارة من محاسن الشريعة تحذيب السنن على سنن أبي داود للإمام ابن القيم إمام ابن القيم كونغول مقبنغولني بماكي يحرم نحرمي على النساء يدو سنة ببن زيارة القبور جورق القبر جدي قواتي للعن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توغل نلادون بهودي زائرات القبور صنع بجور يتوب قبر جبن لتاما أبي هريرة رضي الله عنه وانما نلادون صلى الله عليه وآله وسلم لعن بهدي زوارات القبور بيدو صنع بدؤنو بجور قبر جبن ma dun sonnaabe duudube juroytobe qabruuji odo zuwarat Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tabe maki kama jumu'ul fatawa himo wayi wonde zuwaratil qubur harako hollugol siqatu mubalaka takthir duudube ko juroyto
madun zuwaratul qubur hadithon firtire sonna be wado be cogge yaha juregol kaburuji wa ala kullin tabiti enela don hudugol sonna be juroy tobe ben tabiti kada ibn abbas radiyallahu anhuma be maki neladon sallallahu alayhi wa alihi wa sallama hudi ben sonna be juroy tobe kaburuji din be hudi kada ben jogi tobe do din kaburuji julirde be wada lampuje dum wastai ko kodoli yimbe wurube oro hadith imam at-tirmidhi no fillimo be maki ko hasan imam ahmad no addimo ka musnad mabbe hibe jabi himo selli imam ibn al-qayyim non be maki tumbindirgol dedo hadisije arde den no huda e hadisije arde den no newna kuntuna haytukum an ziyarati al-qubur fazuruha fazuru al-qubur fa innaha tudhakkirukum al-akhirah si tumbindiri dedo hadisije yamirde newni e dedo hadisije arde hudi sonnabe ben herini be maki a hadisu tahrimi sarihatun fi ma'naha hadisije harminde wonande sonnabe be yujuro qabruji din hino laabi poy ko firtikon ko adine ladon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be hudi sonnabe ben tay kuddinin kabe mahindi ko e dow juro ya gongol wonon hudugol e dow gollal ko dum burata tindinde harmugol ngal don gollal e di wiugol tungol langal tawade si wi ama mo wadi hunde kari o hudama haray landataake singal don gollal no harmi ko hudugol ngol buri tindinde harmugol gollal ngal tentini non nela do on be kinkiniri be do zuwaratul qubur wal muttakhidina alaiha al masajida was suraj wo goddo wawata kadi wiude ko konela do on hudi hadi do nuskhama nuskhirama hadisi je yamirde denga wo goddo wata wiude dum fi honnum wo nela don kinkindiri ndi do kuddi be do yimbe ma haybe julirde e do kaburuji be wadana dum lampuji be wada e mudun dewede shar'inaka wonde tawno ngal do gollal kanyum mahugol julirde denka do kaburuji wada de do golle nuskha ka dum hino cinkolire hudugol rewbe juro tobe ben ne dum da tawno nuskha ka goddo wata wede hadison huntere makko gono nuskha huntere gono heddi be makino yadi no wondi balne ladon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be huduno wado be dum ben ka nawnare mabbe de be nawni fi fejjingol dum fejjino e makuji mabbe bal imam ibn al-qayyim be maki si anarti ka arande islam nela don haduno yimbe ben julbe ben umuman wado gol ziyaratul qubur fi honnu hari ko fi renugol tawhido wata be yilto e ko be wonno ko e tajugol yowondirgol mabbe berde den e wonbe tombe surrabe ben e uddugol damal uddi taygal nattugol yimbe ben e rewgol kaburuji din ko dido tatinela don hadirno dum be maki kuntuna haytukum an ziyaratil qubur ko uddugol de do dame tati wonde dum don gasi ibnu abbas wi nde tawhid o nyibi ka berde julbe ben shirku ngul sorti ka der berde mabbe yalti dina kan tabiti nyibi on saynela don yamiri non on say yo julbe ben yahu kadi wado ya on don ziyara mo tawata o beydaybe be gondinal ziyara mo tawata o andin tinnay tagabe ben ko be tagira kon sabu mu on saynela don newni yo ngal do gollal wade bawo ne be hadingal wo hadugol nela do gol dum ka awwalul islam hari ko li maslaha fi renugol dina wo had newnugol nela do gol dum don yo wade hari kadi ko li maslaha beydugol dina ka berde en yi ko maslaha ji didi jokki yamir gongol hadugol gol fo ko be hadirno kana li maslahati hifdiddin ko be yamiri kon kanat li maslahati ziyadati al-iman jonnon amma sonna be ben be maki o do maslaha tangina do on ka beydagol gondinal ka wadogol ziyara hay si tawi on do maslahi be dabira kambe kadi ko be beydoro gondinal kono si cinkinirama maslaha
hebo to do on sibe wado ziyara on ka be yidagol gondinal mabbe sibe hebay dum e bone fitna hebo to do on ka yaltugol be ka ciudi fokkita ka berde si tawi nafore ko be hebo ita tonkon e lorra hebo to ka kan e gollal mabbe gal immorde fitingol wuru be ben ka cennyingol be ciudari ka urna golbe ka jillondirgol mabbe worbe rewbe e yahugol tonka di tawa wawata jogade hore mudum fesato linta wulla ronka wawde andude ko wada mo tumbindiri nafore ko be hebo ita tonkon sinde heboto e bone hebo todo on wonande wuru be ben e mayube tawoytebe ben bayri yawgol ton wulla maybe ben lorraybe ko adi nelado alayhi salatu wassalam be maki al mayyit yu'adhabu bi bukai ahlihi alayhi wullu gongol fesalinta maydo hino wona sabu ko lettata mo tentini si dun no welaynomo ma o hadano dum ma o wasino dum joni mo cinkindiri do lorra yaltugol sonna be yahaka berde e lorra sibe yehi tonko be lorroita mawi be surrabe tomben e nafore ko be heboita kon tu dhakirukumul akhira mo tumbindiri dido didi be maki o salata ko o darto hadugol harmina ngal do gollal wonande sonnabe ben ko wadi darul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih ko peji didi won don ko podugol nafore e duñugol lorra lorra heboto ka do kan hika mauni buri nafore ko sonna ben hebata don kon tawi kadi kobe wadoyta ton kon sibe yehi woni toranagol maydon hibe wayi wadande mo dun ka suudu mabbe dun tawaya mo kadi haray idan dame ko udditirte fiyo be yahu kon haray ala si tawi le udditama tentini e zamanu katawata hubinagol sonna be ben hino rabbidi moja andu golbe no sonnaajo yaltirta yaha kala ka yahata no rabbidi moja sinela donbe maki sonnaajo si timminali needi mudun yaltugol ha yahugol ka julirde yo o yilto tawile julo gongol ka julirde kanyum wonande worbe ben hino waddi haray kaka tawata ton nela donbe maki wata on hadu sonnaabe ben julirde den sibe waynike on kono non ko julugol be ka der ciudi mabbe buri modjude mabbe di yahugol ka julirde fi honnum be heewa yaltude be yahato mafsada ronka jokkude gollal mabbe ngal imma ka yaltugol ma haaka hewtoygol immorde ciudagol e urnagol e jillondirgol worbe rewbe fitingol worbe ben e mabbe kambe sonnaabe ben imam ibn al-qayyim be maake ka tahdhibus sunan wa shari'atu mabnaaha ala tahrimil fi'li idha kanat mafsadatuhu arjahu min maslahatihi wo dina kan no mahi e do qa'ida goto harmingol dina kan gollal si tawi bone wondo e gollal ngal on hino jicci mojjere hebotonde der tonne do non si en dari en tawai bone on hino mauni hecci nafore hebotonde tonne wonande be kambe sonnaabe ben wono warujo hano hadhihi al-mafsada la khafa'a fihi giccugol odo bone hay goto dun sudanaki dun be maki faman'uhunna min az-ziyarati min mahasini shari'a be maki hadugol sonnaabe ben wi'ata be wadu ziyaratul qubur tabe yahu ton few yobe wonu ka ciudi mabbe sibe wada e du'a be wadana be wadanta ben be maki dun hino jeya e ko hollata labede ka do dina ka tahdhibus sunan bal fatawa lujuna da'ima on kanyum be maki amma bin nisbati lin nisa fa ziyaratul qubur min hunna umuman wa minha qabrun nabiy alayhi salatu wassalam manhiyun anha bal lujuna da'ima be maki sonna be ben kanyum jura golbe qabruji din no hubiti hadede tentini haysi ko qabru nela do ngun sibe ha madina be hewti madina be neuna naka yahugol wada ziyara qabru nela do ngun ko be newna na ko julugol e nelaado kala ka be woni dun taw yaybe si tawi be hadama wadugol ziyara hay qabru nelaado ngum ko goddo go mo nana nelaado haramin babi awlande be hadate wana heddi be be newnante bal be maaki balla ya juzu lahunna ziyaratu qabrihi alayhi salatu wassalam wala sa'irul qubur kambe daganta ko be sibe yehi hay ka hajju juragol qabru nelaado ngum wana dendangal qabruuji di ko wadi be maki imam abu dauda be fillike ka sunan mabbe imam at-tirmidhi ka jami mabbe imam ibn majah fi sunani an ibn abbasin nela don be maki wonde ma la ana zairatul qubur wal muttakhidina alaiha al masajida was suraj o do dalil woni
horejo wonado dallino rede fi halugol sonnabe ben hay si tawi newnama da newnande huubi tune si hadugol gol ari toddi ke wobbe haray ko be todda ka ben newnan gongol heddorto todda be hada ben ben don haray newnanede nen hande kadi huubi tatabe ko wano non kadi nelado alayhi salatu wassalam wo kabe maki don kuntuna haytukum an ziyaratil qubur ala fazuruha wo kanela don be maki mi hadino on dun joni wade wo fa khitabul lirijali faqat be maki dun don ko yewtere fewtunde worbe ben tun wa idhnun lahum fi ziyaratiha la yadkhulu fihi an-nisa lujina daimam ben ni newnugol wonande worbe ben sonna ben natorta don fi honnun hatta sonna ben natora e ndey yamirore don li takhsis zalika bi ahadisi la'ni za'iratil qubur allati ja'at 'anil nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an thalathatin min as-sahabati radiyallahu anhum ko honnun hatta wi e yonat sonna be yonator ka newnede ko tawgol newnugol gol arino hubiti hadu gongol arino herini ko ma tun yaltinen herina nabe hadu gongol e der ko hubiti yamir gongol kon Sheikh Abdul Aziz bin Baz kambe be maki ngal do gollal wonande sonna be no mari martabaji tati kamarahil ash-shari'a be maki kanat ziyara awwalan manhiyan anha lil jami' be maki ka arande islam hari ziyara no hada fop worbe rewbe summa rukhisa fiha lil jami' on sai sharia on artika di newnani fow yo wade fop kuntuna haytukum an ziyaratil qubur fazuruha be maki de do newnande harno hubiti worbe e rewbe summa khussatun nisaa'u bil man'i on sai sharia on artika di herintinani sonna be ben nattugol be ka hadande aranere be hadama juro ya gongol be maki fa ala hadha yakunu ta'limun nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li Aisha radiyallahu anha adaba ziyara kana dhalika fi waqti shar'iyyati ziyarati lil jami' Sheikh Ibn Baz be maki kama jumul fatawa mabbe bayri no wodi kona dallirone de newnede tawgol yumma men Aisha be landino nelado nyande gobe wi nelado idha zurtu al qubur madha aqul simi juro ke kaburuje din ko honnum mi wi'ata be maki wa assalamu alaykum dar qaumin mu'minin antum salafuna wa inna insha Allah bikum lahiqun wa nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya be wi nedo yamirore ne yumma men Aisha dabbiri nelado sibe yehi ko honnum be wi oyta nelado janni be ko be wi oyta kon ko dalil la budo poy hollowo o do waktu har be newnana wadugol sina dun alana hore tindingol be ko be wadoyta ka be hada yahugol ka on sai har be newnana be maki awa joni non de arti non kuddi jokki sonna be waditu be dun don ben holli awa martabaji din ko di tati hadama ara nun dun hubiti fo ara newni ta kadi hubiti fo ko egga e yumma men Aisha kon ko fewndo ka newnana do fo arti tammun dun hudugol sonna be wado be ben yaltingol sonna be ben e newnande dimmere ne yanda sa en fami don ko martabaji tati won don wo awa kala dalli nordo kongol yumma men Aisha gol nelado mi landike be ko hollumi wi o itasim yehi jura gol qabru jirim be janni landum don be make en jabay dum non newna no ka yumma men Aisha landi don ko fewndo newnande den hubiti fo jonnon de nelado hudi sonna be waday be dum don ben awa on sai gollal ngal ngal nuskha e hakke sonna be ben ngal heddori newnanede worbe be si tay famike haray ngol do kongol ko ngol do woni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah tangol subi kama jumu'ul fatawa mabbe mobe dirgol hadis je den wanoni ko ngol do kadi Imam Ibn al-Qayyim subi no yirude ni ka tahdhibus sunan ala sunani Ibn Majah ko wano non kadi ko ngol do kongol kadi Sheikh Abdul Aziz bin Baz subi wano yirude den doni ko ni kadi Sheikh Muhammad Salih Ibn Usaymin suburi ka majmu'us samin mabbe ko non kadi kongol do subi fatawa lujuna ad-da'ima on kongol ngol Sheikh Ibn Baz mobindiri dongol no fandi ka yahata yi a mobindirande labande e dedo hadisi je wadundo ko wadi
be wi kala podowo e mas'ala hino waddi mo piji didi e tagol mo andugol dalil makko e ko honno o nyinnirta o dalil e etagol mo andugol dalil lundido mo on e ko honno o pottinirta on dalil on don ci o wawali dido didi o wawata yaltude ci a podondira e neddo e mas'ala hara an ko dalil ma on tun anduda anda dalil makko on ko honno ruttirta dalil makko nga anda mo hari la yumkin do taw joni kambe hibe andi dalil harmin be ben hibe andi dalil newnu be ben be jaabi ke non joni dalil harmin be ben ko hondum ko tawgol ne la don hudi be jaabi ke dalil e newnu be ben be maaki ko tawde fewdo dum don harino newna on say newnu gongol nuskha holli jaka ko ma heba caldi didi saldu andu golma ko ma kon ko honto dalil mum o woni quwwatan wa thabatan etola kadi andugol lundi do ma on dalil mudun on quwwatan wa thabatan wawa nyinnude dalil ka wawa dirnude dalila khasmik nyinna dalil ma on bi adilla qawiyya jiddan dirnira dalil lundi do ma on bi adilla qawiyya jiddan on say ko ma kon heddo famede e ngandi do e wi ali wiugol sonna be yo juroyo dum alaka sharia wawlaka wawlama kono joni non de tawno wawlama na kala ko wawla wona jokkede ko wawla ko no duudi kono ko honnum wondi e jial ko wadi mafsada e maslaha si tumbondiri e qaida usuliyya no wirden nanen o wi'i darul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih kala ka podugol nafore e duñugol lorra tumbondirani neddo tay o wawata hawtindirde di haray ko yo accu don nafore den o doga lorra kan wana yo dogan nafore den o dettoro ya tol lorra kan haray mo jali ko yo yondino mojjere sedare den fi dadugol mo lorra duudu kakan wana yo dogal lorra bi mana dogan nafore sedare den o fotto e mudu lorraka o tawnata haray hakille ardaake haray dum do woni tobbere aranere men dum do woni qasdu an-nisa li ziyara hala haram faanda gol sonna be ben yahugol wada ziyara on dum don no harmi bi hadhihi al-adilla wa bi hadhihi al-aqwal amma non joni mururul mar'ati bil qubur biduni qasdi ziyara hada yahtalif anil awwal sonnajo on si tawi rewi e kaburu ma e berde harawana jura gongol faandi o faandi na dum immini mo o rewudon haray don hino serti e tobbere aranere be be maki al mar'atu la yushra'u laha ziyaratun la az-ziyara ash-shar'iyya wala ghayruha allahumma illa idha jitazat bi qabrin بطريقها فسلمت عليه ودعت له فهذا حسن بماكي سننا جونغو نيوناناكا فانغول ياهوغول ودا زياره وانا الشرعي وانا البدعي بايكو ديدي وني تون سي وانا هارا سننا جو ريو اي برده ما اي قبرو او داري هوري غوندون قبرو ما او داري فيوندو دن دون برده o salmini yimbe wonbe tomben surrabe tomben o wadani be du'a jannado don on awa idan si o rewi o dalata be du'a on kono o newnanaka immagol faandagol yahugol wada be ziyara on ton ko immana gongol woni o newnanaka si la nokko woni lawol makko o dalata be torana golbe o dalata be du'a makko so rewi kabe woni don ko dun si Sheikh Abdullah Ababittin be maki إذا كان طريق على حد المقبرة هل يكره للنساء المرور معه؟ فأجاب إذا كان للناس طريق على حد المقبرة ومرت معه امرأة وسلمت فلا بأس لأنها لا تسمى زائرة بما كشتوي لا والوني كبرد وني هرره ووكو ينغل لا والرغة تبرد دنهنو يهور لا ونغل شسونا جون عريها دون داريكي
salmini yimbe wonbe don ben torani kebe ko be hana toranede kon o feddi ella wo ala e gal don gollal makko ko wadi rewdo wi atake juurido rewdo wi atake juurido juurido ko faandanido ko wadi mo juuroto da a immonta ka makko mo rewda ka mun a juuraki dum jon non ko na hadede ko qasdu aziyara haray ngal do bi mana ndedo tobbere ka khulasa karabbin dingol ko sendi nirgol hakkunde tobbere aranere faanaane den tawgol ne don sonnaaje on faandi immana gongol ya haadum don arta ko dum gimmini dum e si tawi nokko woni laawol ma o rewi e nokko on o tawi den don berde don ma ngun don kaburu don o wadani ben don gondon duwa e gondon salminango haray wanangal do gollal wona hadede ko hada kon ko natu golbe ka faanda gol wadugol wana worbe ben faandorto yahano tobere tammere ne woni assalamu ala alqubur inda almurur bil maqbara ghayri almusawwara dun do no hubiti worbe ben no hubiti sonnabe ben be wi qabruji din gila law ko maqbara musawwara wa maqbara ghayri musawwara wodi ko wete maqbara musawwara ko qaburu madangu cange howa wadana bafal kanatire e qaburu ngu wadana ka cange surrete tun wona ka iwtirda wo anatirana e berde de dedo didi hino serti neddo fejjowo on yo daro wada nedo huune nafabe maron kabe nafude be maki assalamu ala alqubur inda almurur bil maqbara ghayr almusawwara harana wadade cange wana ho wade be maki dhahaba jumhurul fuqaha ila istihbab as-salam ala ahli alqubur inda almurur bil qubur fan ibn abbas radiyallahu anhuma qala marra rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi qubur almadina fa aqbala alayhim bi wajhihi fa qala assalamu alaykum ya ahli alqubur يغفر الله لنا ولكم أنتم سلفنا ونحن بالأثر وقد كانت المقابر في ذلك الوقت غير مصورة دماكي ابن عباس وي بل كرمكو ببور بدودو دبن يهي يدي دي نتلون هاي سي أفاناكي يهوغل ولا زيارة اون سي أرويكا برد دن وني دون هاري بيهي يدي دي دارا غلمو فوتا دي دو برد salmina yimbe wonbe tomben toranobe torare ne be handi e toranede don ne ko wadi ibn abbas o wi ne laadon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be meedi yaltude hibe seno be rewi ka berde madina ka wete don baqi baybe hewti ka berde be dari be fewtini yeso mabbe ngom berde den be maki assalamu alaykum ya ahlal qubur kisal e jam yo wonu e dow modon onon be yimbe surrabe di do qabruji yo allah on surram men surrana on yafano men yafano on ko non atti men menen kadi meden baaw mom meden ara karamo ko bembe wi nela don ko wadanno dum do ko tawde hari ne nyande berde den baqi wana ho wade ka iwtiran daade o anate idan be yari do kambe jumhuru ahli ilm wonde mangal do gollal hino yida yide dengal hino heri tawgol berde den de howaka de wadana damal gotal si tawi hide howade wadana damal gotal daragol neddo onka baawo cange ka baawo kuru wada odo du'a nafata surrabe der tombe si tawi non howaka o dari ke feondo berde den o wadi nafaybe amma si tawi ko musawwar ko ngal damal woni hikkude do damal naye bangal stay den famude be maki be watti don assalamu ala alqubur inda almururi bil maqbarati almusawwara qala sheikh muhammad ibn salih ibn usaymin rahimahullahu ta'ala assalamu ala ahli alqubur yakunu dakhil almaqbara ay idha dakhala almaqbara amma idha marra biha fa in kanat al maqbaratu musawwara fa innahu la yusallim wa in lam takun musawwara faqad qala ba'd al ulama idha marra biha falyusallim
ليحصل على الأجر لأنه سيدعو لإخوانه فيكون محسنا إليهم وفي ذلك أجر وخير إن شاء الله تعالى. فتاوى في أحكام الجنائز مشيخ مصالح ابن عثيمين بماكي سلمينغول يمب قبرو جبن كلا ترتو ستوين هوا كسدان درتو أناتي ستوين هوا أناتالي هرأي أدق براك ونغل ياسي سلمين بندرتو ستوين هوا كسا أناتي ستوين أناتالي هرأي كيا فيت يتو ونكو دق براك woyogay karamo ko be maaki hino yida sineddo rewi ka berde ne o daroto o salmina si be makko surra be tomben ko wadi si o wadi de do hunde o heba e baraji gollangal o nafa e kadi o mojjo e si be makko wali be der tomben dallo ko gollal labangal kono non sharti on ko e taw al maqbara ko ghayru musawwara harawana ho wangal be maaki o mimma yuwaddu hadha anna ziyarata al qubur لا تتحقق إلا بالوقوف على القبور لا بالوقوف من وراء الحائط ولهذا كان للمار على القبور من حيث ما يشرع له من السلام والدعاء حكما أنشأ الزيارة للقبور بخلاف المار من وراء السور فإنه لا يعد زائرا ولا يشرع له ما يشرع للزائر بماكي نلقو قلل وني شيخ عبد الرحمن البراك حفظه الله تعالى كان بماكي هنا جاء كبورة لابين دين دين دو تقبره وانده مجورة قل قبرو جدين واواتا تيمو دي كنت زيارة سنانت دون أرداري اهور قبرو جدين سيو كنت وقلو زيارة ووانادر قل دي كباو ما دي تو كنت تيوادو قل زيارة وكو سبودون دو لاتوري نتلو ريوو كقبرو جدين واندو ما كبرده si o rewi don hara ho waka si o darike o salmini be o torani kebe hara himo mari nyaawore ardo faandi juura golbe immani do so tawi ko nerton o woni woni hukuman ansha az-ziyarata lil qubur dun don non serti si tawi neddo on ka woni rewde don ko wara iswar ka kabaawo change rewdo kabaawo change hay so wadi o do du'a o salmini be فإنه لا يعد زائرا وكنت تاك جوري دو بيدو ولا يشرع له كلمة يشرع للزائر هرأي او شرعناك كدي ودن ودو قلدن كو جورو وون شرعناناكم نتاونوك كباو هقو كباو تاني اووني هرأي ديدو طبناي إذا جاء نكرمو كبن وني فنين ده كنيدي جي جورا قل ido qabruji e ko karmoko ben sheikh abi abdurrahman ahmad bin al amir ma kuno wonti sunna mahjura kono de do tobbe kadi famu golde fayda ina jia e al majhulat ma dun al mahjurat inda kathirin min al muslimin woni tobbe ara nerenen sennindirgol hubitugol ziyara on sonnabe ben e worbe ben dun no hani sertude ande yamirore neng e ko sakkiti kon huubita sonnaabe ben bal kuddi nin e hadu gongol yaltini be der ko newnana nokon e tawgol kadi sonnaabe ben sibe rew hino serti si tawi be faana kuddi nin huubita ta rewdo wadi du'a on kono en hande kadi ka newna rewgol wada don ko nokku ka cange wada ka kuru wada ka howa si tawi ko don o rewi o fejjay tun ko adi haray ko woni wadde don kon nafata won be der tombe e tawgol salmingol yimbe qabruji ben hino newna haysi tayne do on wonata der ton so daroto e hore qabruji din si tay wana howadi amma si tay ko howadi ko si onata e der ton ko newnane si tawi kan kaka hore lawol o wonata harano howa don haray o newnanaka haray de do tobbe nay no jeeno ko fala den wadde talkhis e odo jelsa e odo mawdu fi yoburu wande labbinde tobbere de janguno de yontere hande nen ka sunanul mahjura bayno de tawno de do tobbere inde hato jinni beydugol dabbitugol tentini talabatul ilm be tawta si wadana ma ihala yastafiduna akthar be nafitorai buri sitay be nanutun de ngandi no serti al awam hino sherti an talabatil ilm be tawta ben ko nanu tunkanyu
hino serti e be tawata ben ko si yi burani dum wadugal non ba'dul masadir wal maraji min babi isnadul qawli ila qa'ilihi li annahu min barakatil ilm sappo den de do defte fala do narude koko suba jikina do harmugol juragol dido qabruji wonande sonna be ben bi qasdi ziyara kongongol bama nangal do gollal hino harmi o narto ya de do defte no gasa buramo labande ko nani do kon aranere nen ko majmuul fatawa mo sheikhul islam ibn taymiya tawadi on kam jallal sappo e dida bo mabbe kitabul janaiz be wadi damal kam jallal sappo e dida bo kitabul janaiz e der mudun hibe wado e leeton ziyaratun nisa'i lil qubur don hibe yewti dum deri duududi hollaydi ko buri sellude kon sonna be ben be newnana ka gal don gollal deftere dimmere de awnul ma'budi ma tahdhibis sunan awnul ma'bud sharh sunani abi daud sunan imam abi daud tayhi no wondi e tahdhibus sunan mo imam ibn al-qayyim wadi on taliqata ala sunan abi daud kadamal kabe wadi don bab fi ziyarati an-nisa'i lil qubur dun kaka mujallad jeena yabo woni ka awnul ma'bud e ngal do damal ziyaratu an-nisa'i lil qubur Imam Ibn Qayyim e yikongol mabbe egdangol dongol be holli wonne ma maslaha dabbaado ton on e mafsada si sonnaabe be newnanaama on si tumminirama haray labede sharia on ko hollata ko harmugol e hadede ngal don gollal salisan tammere ne woni at-tadhkiratu fi ahkamil maqbara woni Sheikh Abdurrahman bin Sa'd al-Shathri kambe wari den don be maki ka Safwa sengo derol teme ide sappo e tati babu ziyarati nisa'i lil qubur be wadi ngal damal don unwano on holli ko yewtugol sellugol e lowgol dun don be woni yewtude be jeccini be sakkentini subade wondema dun don newnanaka sonna be ben e ko sakkiti kon haysi hino newnano newnanede den bantanoma sabu hadugol ardugol e kuddini كونوا إمام ابن حجر الحيتمي كدفتر مبي الزواجر عن اقتراف الكبائر كمجلد أرانو كم به بدت زيارة القبور للنساء بنادي دونك كبائر الذنوب بهادي نالي دونك محرمات بما كدون هنا جياء بكا توجي مودي دي سنة بموني فقطة دين يهوغل ودب زيارة بما نادي دو قبروجي نيابير نوني شفاء الصدور في زيارة المشاهد والقبور kwari nan ko sheikh zainuddin mar'ibun yusuf al-karami be maki dum ka sengo derol temedere jappande joy e jeetati be wadi damal babu fi ziyarati al-qubur wa fihi tukrahu ziyadatu al-qubur lin-nisa e ne do deftere shifa us-sudur fi ziyarati al-mashahid wal-qubur be maki ka damal newnede wadugol ziyara on be wadi sengo le damangal newnede nen ko worbe ben herani amma sonnaabe ben hino anyanaabe kambe wadugol ngal do gollal jawabire ne woni tuhfatu al-ahwazi sharh sunani at-tirmidhi kamu jallade dimmo sengo derol temedde de chapande tati e jeenay damal ha joni ka ahkamul jan kitabul janaiz hibe yewti don be sharhi odo hadis mon elado ngalahi salatu wassalamaki wonde mabbe hudi zairatul qubur wa fi riwaya zuwaratil qubur zuwaratil qubur karmo ko be burbe dudude ben jabahi mo selli amma zairatul qubur odo zuwaratul qubur on don be buyhi be jabahi mo selli ko zairatul qubur on be woni lurrude sellugol makko e lowgol makko imam ibn qayyim al-jawziyya shaykhul islam ibn taymiya be do be jokki hadith on habe maki فهذا الحديث لا يقل درجته عن مرتبة الحسن بما كي اواواتا تيبتا دي سنغو لي درجة حسن سو ونا لي صحيح ونا حسن هنا جاكو دالي نرتكو نحن حديث جدن الحديث الصحيح او الحديث الحسن كو دالي نرتكو سلو دو يموتاوتا نجوغي مرتبة الحسن دن دووني جوابي رنووني تحفة الأحوذي شرح سنن الترمذي كما جلد ديمو جاغابير نين اساكيتين ني وني احكام المقابر في الشريعه الاسلاميه وني ندو دفتر عنوانون هولي كوني وولاتا كو في نياوجي قبروجي نياوجي زياره كلا كو يادي تيغري اي برده كو دون توند وولاتا كو وادي نكو دكتور عبد الله بن عمر بن محمد الصحيباني
ka sengo derol temet ide chapande jego ejenai hibiwari dombab almabahati thani ziyaratu nisa ili kubur wadi ngal odamal besogi kongu ditati di imami Sheikhul Islam ibn Taymiyyata yewti dinka majumu ulfatawa no wodi karamokobe wibbe hino dagi mutlaqan be addi dalillaji mabbe be ruttidi no wodi karamokobe wibbe hino anya harma dagaki wonu martaba anyede be addi dalillaji mabbe be jangidi be ruttidi be maki kongol tammongol wibbe ben hino harmi be maki faddalilu ma'ahum fadillatuhum aqwa dalil on ko kambe wonde mudum ko dalil mabbe on buri tidude dida kongudi didi wiidi din koko dagi e kongudi wiide din koko anya be maki bol kongol sellu ngongol ko wi'u ngongol dun don wonande sonnaabe ben koko harmi are ko dun do falno den ardinde ikhtisaran iradatan litawdih si tay wodi ko famine mudum ko Allah subhanahu wa ta'ala woni wallitido si tay wodi ko fayine mudum dum faandaake den ton Allah subhanahu wa ta'ala yafanede palje den e moddinana e battaneji din arkisa en golleji din di laaba o jabana en di o danda en kala ko bonnata e dewe meden den o moddinana en pittali din o moddina be ngure nen e sonna ben fo o beyda gondi nangal o beyda himme den o danda e mayugol gondinal e mayugol himme kadina makko hada wallahu ta'ala ala wa alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته